Mamadou Adama Diallo ko kumpiti ɗon golle ɗe mboɗɗa fuɗɗude joni ummiɓe leyɗe yanane ɗon leyɗe janane tawede oɗo nokku yoga jottoken toon to Mori Baya to hawrine nde nodda. Namarama koye jamɗi 12 silmaji 46 hoorejo leydi ndin wiye hoorejo laamu hakkunde général Mamadi Doumbouya e hoɓɓe mum hoorejo Gabon Brice Clotaire Oligui Nguema e Paul Kagame hoorejo Rwanda e hooreɓe jaagoɓe Côte d'Ivoire Chine Sierra Leone kewti Mori Baya ɓe jaɓɓike ni ɓe jaɓɓike terewal ngal alanal addengal soonuji jadde ɓen e jaɓɓe ka leyɗe janane ɗo Rama Diallo e ko hooreɓe leydi ndin no wii ɗen janɗe simandu okta sukaɓe golle hay ɗum hiɓe waɗi eɓɓore nde toɓɓe jowi ɗum ko ka bange jande ka faggudi ka demal ka cellal e ka maadiji ɗo fof e wiye maɓɓe ko fii ɓantugol leydi ndin itta tampere e leydi ndin Rama Diallo e ɗo noon e Mori Baya haray ko yowiti ko innete kiwal ino ɗo yimɓe ndenagu gendarme police e militaire hiɓe ɗo hiwgol nokkure nden